Min mi yettike ma ko 2010 mi revendique victoire o. Alaji wi non, non, non. Premier tour élection, Alaji wi non. Kamɓe ɓe yaha e deuxième tour on, ɓe yaha e, hay si, même si ça prend combien d'années. Ala, ko ɓe yetano ko ta ɓe yaw deuxième tour, ɓe inni kamɓe yalti, ɓe inni ɓe yaha e. Ko a woni candidat, ka ko mi woni candidat. Wonɗo candidat o wi kanko o yaha e deuxième tour. Ko ɗum faal, on tuma men sorti mo, ɓe jooɗi jokki haaju mum en. Ala, o élection ko wonɗo wiide ɗo 2013, 2015, 2020. Ɗum ko onon haaja e ɗin élection ji. Anndi na élection ni. Min on élection, je haaju am wonaade ɗum, je n'ai jamais perdu mon temps sur ça. Ano goreeɓe mi wondunooɓe kadi mi yettuno ɓe on élection ko perte du temps. Élection feƴƴuɗo on fof ko 2010 premier tour. Ko lutti ko fof ina élection. Voilà, kamɓe perdunooɓe tan mo yehi votoyi. Rangoy haa feeti arti. Mi yetno ɓe résultat on, a dalde résultat on yalti. Résultat on yalti. Tawi ko nawnaare ɓurtani ɓe. Kanko terɗo non ɗon jooɗii ɗon foofi haa mari goɗɗum ɗum. Leader jo mon o yalta wiya kanko muññi victoire ji ɗi. Kono aro yeɗɗon ɓen ɗo ko yimɓe ɓe woni jama woni nder ton. Wonɓe nder ton ɓe woni ɗuma. Non, c'est que sa wondi e nduttu foofo. Ko sifa ɗi haalaaji tun nanata. Anndi foofo kala ko yani, no ɗaɓɓa tun ka immora. No mi morti, ko kaari duñinmi, no hari mi daraaki moƴƴa, naa ko ni waɗiri, ni wattirni. Onon e foofere mon e anngal nunɗal mon, ko mbo yeeti on, ko mbo yeeti on no muññi victoire ji ɗi. Ko yimɓe ɓe on ɗon e reproche de ɗo ko kamɓe votana. Ko aaden gooto votana Lagine, aaden gooto pet. Ina yimɓe ɗiɗo, ina yimɓe tato, ko gooto pet votana. Gooto pet votana. Ɓe yalti ɓe wi o gañike. Ɓe wi o gañike. Ta goɗɗo le kadi wawata yeddude o gañike. Ta wawata yeddude o gañike. Parce que si goɗɗo élection waɗi Lagine, élection waɗi Lagine, goɗɗo inni on no e Kouyaté ma Ousmane Kaba no gañi élection, o wiya hi, élection kadi waɗi ɗo. Parce que ɗon anndi, ɗon tan ini ɓe wawata gañaade élection. Kono oɗa kadi hay fof no anndi mo waawi gañaade élection. O yalta noon o wiya kanko o muññike aron ɗo e Roma go piito e artagol ɗo e hoore yimɓe. Kamɓe woni nder ton, kamɓe sorti koyɗe, kamɓe waɗi ni e ni. Goɗɗo wiɗo no faala ya laamu si tawi ko on sortu ma koye. Ha onon ɗo mari jam fa heewu kay. Yimɓe wonɓe wiide ko maa ɓe laamoo ɓen ko kamɓe votana, wiyon ko ɓen noon sorti ɓe koyɗe. Anndi onon na laamu faalano ɗon. No ɗon ko faalno ɗon ko ngara ina laamu. Onon ko fonds de commerce wonno ɗon e ɗaɓɓude. Ko njulorgo victoire ji ɗi. Aray noon nde Alpha en wolani men ko ɗum woni goonga. Nde ñande o njakkay ƴoyre mum. Merci beaucoup. Ah, Monsieur Ibrahima Diallo, mi sikki tun ɗo noon a falji foto foto wona seeɗa, parce que enen, Monsieur Cellou Dalein Diallo na kanko woni président parti on, fewndo o waɗa chef de file de l'opposition, e kadi ko vice-président ka honno ka ɗum honno ka libéral ɓe ɓen to. Hanno en non mo yo accu tu wongo vice-président ka libéral to de. Ɓay ko président de parti on. Ousmane Gawa kañum ko suɓo hakkunde wongo ka parti e wongo ministre. Mais Cellou Dalein kanko o duwaka suɓade hay huunde. Mo wawi naɓidugol fof nde wotere. O waɗa e trésorier yagal. O ko président waɗa e trésorier yagal, ko chef de file de l'opposition, ko vice-président ka mi anda libéraux international. E honɗum kadi? Ko mobilise o kadi mbuuɗi. Hein? Modi Ibrahima Diallo. Ah, ɗo de faamaaki, nani? Non, mais Bari hay ɗum ɗon Ousmane Gawal o jaabino fii ɗum. O wino ɓay himo noma to ministre, haray ko membre ka parti, comme si ko militant ka parti UFDG. Kono kamɓe, a yii ko ɓe waɗi kon, ɓe yo ɓe yaltu ɗon e haalaaji ko woni yewtude e privé, ɓe adda ɗum ka public, fii tuuningol mo tawo. Non, si ɓe waɗi ko ɓe waɗi kon, ɓe inni ɓe yaltini mo ka parti. Donc, ɗon on tigi tigi on. E haa hannde yiyaali parti politique no yaltini yimɓe e parti e nder Lagine, e nder taarika men on, ɓuri nde jeere Monsieur Cellou Dalein Diallo. Haa hannde en yiyaali sifa ɗum ɗon. Sidya Touré, élément makko bus woni ka parti yahi gollani Alpha Condé. Hein? Wano Baydi Aribo en, buye maɓɓe. Hay ka ɗuma ɗo ni fewndo, buye maɓɓe no e nder o ɗuma, fewndo nder o gouvernement transition ɗo. Andi, RPG, la même chose. Yimɓe maɓɓe donganno ka o gouvernement de transition fewndo. Kono en nanaali ɗon Sonko, en nanaali ɗon hay huunde. A nanta hay militant maɓɓe ɓen no yenna yimɓe maɓɓe wonɓe ɓen ka transition ɗo. Ko jeere Cellou nden pet wonɗo a nande no cukki ɗo yimɓe wonɓe o transition ɗo. Wallahi. Surtout iwruɓe UFDG yehi toon ɓen. E Mody. Mody Ibrahima Diallo, assalamu alaikum, ka Fouta Média ɗo. E ɗum comparude ɗon ko wonaa gootum. Na président CEDEAO, na goɗɗo laamoto CEDEAO, ko pays o. Wano si woni on Guinée Bissau no doit assirude président CEDEAO, ko président Guinée Bissau on woni normalement élu. On ɗo. Ko règle ji ɗin ko non woni, ko ɗum woni sariya o. Hina aadenjo on no désignete ko kanko ardoto CEDEAO, ko pays on. C'est comme en Europe ici kadi, Union européenne. Ko présidence tournante, wonde haray ko France, ɗum ko président français on haray. Wonde haray ko Belgique, wonde ko, c'est une présidence tournante. Ko non ɓe waɗiri ka e CEDEAO ko wonɗon e wolde to. Donc c'est le pays, ko pays on doit ardaade. Donc le premier fonctionnaire du pays est automatiquement là-bas comme responsable. Donc non woniri. Kono o wata yeta belan élection waɗa e goɗɗo ardo e leydi. Wiyon o ƴetta e président parti politique joɗɗino on ton. Non, ɗum non, c'est pas possible. Kono sariya e gooto interdisa goɗɗo wongo ministre e wongo e wiyegol no tawa e parti. Ɗum sariya interdisa ɗum. Ina onon fuɗɗanto ɗum goɗɗo Lagine. Ina ko fa lon ko watton ko sariya on autorise comme Mody Ibrahima. Sariya on ɗo arrêté, ko sariya on autorise ko tout ce qui n'est pas interdit est autorisé. Merci beaucoup. No, Mody Ibrahima Diallo. Ɗo mi sikki tun ko anndu anndataade piiji maa ɗi. A faami? E honno CEDEAO toujours ko président ɓe tawaaɓe e pays ji tawaaɗi e CEDEAO on ko ɓen ɗon wonata président fii CEDEAO on. Jamais nana président CEDEAO on ko ministre pays goo maa ɗum ko goɗɗum goo. Déjà ko be wona président e pays taw tawaaɗo e nder CEDEAO on si ɗum no waawa wonde, ok? Si wi ɗon, Monsieur Ibrahima, Cellou Dalein, o après 2020 ɗo, tigi tigi on, fewndo ni, no inna tun ko président. Kono si on ndaari statut règlement intérieur mon on no woodi ko wooli fii si yahi haa congrès feƴƴi 5 ans, woni jooni 10 ans, congrès waɗaali. Wonde men ko ɗum statut règlement intérieur mon on ka parti wooli fii ngon ɗon sengo. Est-ce que hay jooni kanko fanna ma o organisaali congrès? Hay jooni parti no jaɓi ko kanko woni président? Ko question. Ok? E deuxièmement, Monsieur Ibrahima Diallo, on inni Ousmane Gawal o wata wonde ministre de la transition, o wona kadi membre parti politique UFDG. On anndi, parce que o wolno koy ka radio. O wolno ka radio. Mi anndaa si ko grande gueule. Ɓe posanno mo question, o wowli, o inni wo, o yi ɓay o remplace mo, o waɗali problème fii ko remplace ɗo mo kon ka communication, poste makko. Ko inni ko membre, ko militant jo UFDG. Jooni non onon, wiɗon on yaltini mo ka UFDG. On yii. Donc, c'est-à-dire que mi sikki tun ko onon duwanarde golle ko waɗɗon ɗon kon quoi. Et puis non jooni non hiɗon continue waɗgol la même chose. Hay jooni on jaɓaali tirgol leçon, hay nokku. On anndi, ko ono woni laaɓanaali jama o, Monsieur Ibrahima Diallo. Ok, merci beaucoup. Ah, Modi Ibrahima Diallo. Heɗike ɗo audio mum. Goɗɗo si o wiyama omo tawa e parti, o jogaaki carte membre, haray o tawaaka e parti o. Haray ko militant, e ko sympathisant. Haray na o militant. Goɗɗo so jogaaki carte membre, haray ko simple sympathisant, haray na o militant. Haray on tigi tawaaka ka nder parti to. Ko ndaarite si goɗɗo o tawa e nder parti ko carte o. Goɗɗo si no faala taweede e parti o, ƴetta e carte de membre. Ko ɗum sariya partiji ɗi winndi. Kono waawataake wiyeede himo nder ton tun. Hi? Ɓaaray, honno o alaa e wowlude ma parti on anndaa fii makko. Haɗi wowlon ko laaɓi, wiyon ko ittinteeɓe ɓen non. Woɓɓe goo ton ko ittinteeɓe, hay si ɓe jaɓaa ƴettugol carte on, haray onon ɗo waɗi ɓe tawaaka parti. Kono ɗum ɓe tawaaka to, wiyee tun ko ɓen ɗon ittinton. Gi goonga ɗon nani, min on, min na non kadi woɓɓe goo de, kono min on mi yi'ii ko wolɗon ko goonga. Alajji en, Alajji en faalaaka laamu few. Iwee ɓaawo Dalen, Dalen faalaaka laamu, Dalen faalaaka laamu. Ɗum menen militant ji de UFDG min jaɓaali heɗaade. Sellu Dalen suudu mum liɓaama, fuy waɗaali. Tijjaan mo makko, radiyaama ka nder armée, o waɗaali hay fuy. Militant ɓe makko waraama, o waɗaali hay fuy. Parti makko on, Ousmane Gawal, ñande o no arde hutta, pooɗa naɓa. A faami, hay fus o réagisaali. Jooni non goɗɗo suudu mum liɓaama, ɓiɗɗo mum radiyaama. On waɗaali hay fuy. On ko militant jo waretee, on waɗata goɗɗum. Ɗon on min on, miɗo woni d'accord e yimɓe UDRG ɓe. Ko ɓe wi'i en kon Sellu Dalen on o laamu, o faalaaka laamaade Lagine. Min ko ɗum min mi yi'i ɗo. O faalaaka laamaade Lagine few. Ɗon on ɓe UDRG ɓen, tigi tigi on ɓe woni plus intelligent, plus visionnaire que enen. Min na non mi yahay mi tawtoya ɓe, kono ko ɓe yewti en kon fii Dalen ko goonga nan. Kono Ousmane Gawal e wolno inni, poste makko no mani ke jooni ko militant, parce que ko ministre de la transition. Kono haɗaali wo kamɓe yaltini militant jo on quoi. Jogiiɗo carte membre kadi. Yangiiɗo haa yangiti. Soka piya, waɗa piiji ɗin, humiliya. Non, c'est pas possible. Kono anndi ñande ɓe bijino Monsieur Diallo, ɓe inni Monsieur Diallo yahata en tant que gardiiɓe makko ɓen araali. Nde ñande waalano gardi on fof paruno. Mi anndaa so maadi ɗum. Ɓe jogino Alajji en. Ɓe inni Alajji en yahi wo tuma gardiiɓe maɓɓe ngari. Fewndo oya, Allah hilno mo yaafo, Mamed Kula wara. Ɓe rewno rewte, ɓen fof haa gardi maɓɓe o fof wari. Gardi o ngari tun naati, kamɓe ɓe yalti waɗi buret, ɓe yehi ka yaasi. Ɓe acci toon gardiiɓe ɓen. Ko ɗon woɓɓe maɓɓe maayi ka nder kaso. Allah dandu en yiltagol sifa ɗin piiji. Wallahi. Est-ce que quelque chose a été construit à l'UFDG? Est-ce qu'il y a eu quelque chose de concret qui a été construit à l'UFDG? Moi, je ne vois pas. Min mi nani yimɓe ɗo nano piiji buy waɗaama toon, goɗɗum gollaama, mais ko ɗum gollaaka UFDG de 2010 de nos jours, ko ɗum gollaa? Franchement, hara na takkagol de yewta e goonga on. Hara na takkagol few hakkunde ma Allah. Depuis 2010 haa ɗo UFDG, ko honɗum waɗa ka UFDG ton? Si wona ɓernde an nden laamike, no uggina ɓantaaka, ko fédération par ci, comité de base par là. Franchement, ko honɗum Guinéen ɓe ɓen an non à foutre avec ça? Ko honɗum Guinéen ɓe mari ko ɗumanno e ɗum? Ko honɗum hannde, hannde Guinéen ɓe hato Guinée e ɗum? En yalta e on sarabiya. Min on ko miɗo inna 2010, 2025, bilan zéro. Hay fus waɗaaka ka UFDG. Rien. On non bilan min si mi imputay mo ko président. Wona vice-président, wona trésorier, wona adjoint. Ko laami ɗon parti on 2010 haa ɗo, ko on lannditete, ko honɗum gollaa ton. Est-ce que a faami? Rien. Parce que objectif on, c'est le pouvoir. Chaque année on recule, chaque année on recule. Honto résultat, honto bilan on woni? Rien. Vari.